maayirde hitaande tuubakooɓe yettiima. Jooni ngaren e ñalawma 24 fayi 25. Ngaren ñalawma 31 fayi ñalawma gadano e hitaande lewru siilo faandu. Enen mbiɗen ko en juulɓe, enen mawnina ɗum. Te nganndanɗaa hoore maaɗa, ñalawma 24 fayi 25, jamma muɗum ko jamma jibinande Iisaa, ko ñande heen Nebi Iisaa jibinaa, mawninta ɗum ko rewooɓe diine makko. Enen juulɓe, hol fof ko mbaɗten toon? Ñalawma 31 faade e 1 lewru siilo, 31 bowte fayi 1 siilo, ko e tuugnorgal ngal nganndanɗaa, tuugnorgal lebbi tuubakooɓe, ngona lebbi fulɓe. Enen e fulɓe, holko nawi en heen? Enen fulɓe, en ngona heefereeɓe, en ngona tuubakooɓe, te kala ko ɓe mawnini, ngarditoɗen ɓe heen. Mbiyen noon eɗen kisna pine meɗen. So a farnoriima pinal goɗɗo tan, anndu pinal maa ngal a usɗii ngal. Mbele a etotaako miijaade, ƴeewa hol ñalɗi ɗi nganndanɗaa enen fulɓe walla enen juulɓe eɗen mawninannoo ɗum? Etoɗen daraade heen, ceŋoɗen heen, mawninen ɗum. Ɗum ɗo ko adda en arani en ɓe ngaddi ko kam, hay sinno ko ittaaka ne, usto. Kono ko hannde ko men ko en ngubbi haa laaɓi, koko arani en ko ƴettuɗen haa toowi. Hitaande men enen fulɓe fuɗɗoraaki lewru siilo, ko tugnorgal lebbi tuubakooɓe nannguɗen mbattinɗen ɗum ɗon mbiɗen siilo. Kono ndeen ne de enen koye ndunngu puɗɗortoɗen hitaande meɗen. Ndeen noon, ñalɗi yimɓe ɓe mawninten ɓe, mbele juulɓe ko ɗum mawninannoo? Alaa, wonaa ɗiin mawninta. Kono mbele fulɓe ko ɗii ñalɗi mawninannoo? Alaa, wonaa ɗii. Hoto mbiyen eɗen ndimɗa, tawa ɓamtaten ko jawdi janandi walla geɗe janande. Neɗɗo rimɗata kan ko geɗal muɗum ngal.